jam wale mon jam wete mon hettiyankoɓe ayawo weltare ɓe fulɓe andu diine maɗa jam wale mon yeeɓiyankoɓe weltare TV ɗo gonɗon eɗo gonirɗon e nder dunde baba adama nde on calminama e inde kono kadi on manama e jettode sikela so yi hawɗo waktu heedi hakkillaji kala ina koota e nde yewtere witende tufde gandal ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e mon e kala alet ko wiyete dewo bir en garti tigi humnude on aadi saabu fulɓe mbi ko salade aadi ɓuuri firtude aadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe e sawto hono no kala dewo hoore bir ko musidɗo mon almudo mon Amadou Moussa Anne falindi gaaci ɗi e hono no wowi waade kala subaka ko Mama Abou Gaye mo ñagontoɗen nde jomiraɗo joom baɗe bawɗe moƴƴeto e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala tufde gandal e oɗo alet ina hawri e goo lewru novembre hitano ujunnaje ɗiɗi e nogas koni guinol golle jogori lelorade so Allahu lamɗo o jaaɓi tufde gandal ina wawno tigui artude e ko yowiti e sunare memde leydi Sénégal memi dunde Afrique kono kadi memi windere nde kala caggal jaltugol aduna oɗo professeur biteɗo Iba Der Thiam mo ganduɗa ko gandu mawɗo labɗo gandal professeur gollaniɗo leydi Sénégal gollani Afrique kono kadi gollani windere nde caggal nde waɗi golle mantiniɗi e nder nde fedde witendi UNESCO tambide jangde windere nde kala e kuɓal on professeur Iba Der Thiam jaltuɗo aduna hanki jamma beɗo ɗo ñande 31 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas toon to Dakar wuuro lamorgo leydi Sénégal caggal rafi cellal jutgal mbolelino toon to hôpital Mbo Fann tufde gandal neldi duwaw dendagal windere nde Afrique kame Sénégal ha tengti toon to Kaffrine wuuro makko kono kadi wuuro Abdoullahi Wila kono tufde gandal musibbam tedduɓe wona toon faye oɗo subaka hande no wano wade kala eɗen mbawno haalde e ɗamaw kame goddi portiɗi ina paadi holko hoorejo Macky Sall jogori ha joni addande ɗumen ha tengti caggal nde o fusi ngu laamu ngu o joguino hol poɗɗo suɓede hol jogorɓe suɓede hol jogorɓe ɗowtede kono kadi hol hesɓe jogorɓe natude beele opposition ene jogo hen gueɗal e ngun laamu tijjangu beele société civile en mba keeb gueɗal munen e ngun laamu ngu hoorejo Macky Sall kono tufde gandal wona toon nayorto e oɗo subaka hande ndenne de eɗen mbawno haalde e ɗe caɗele walla mbiyen e o musiba gartuɗo ko wiyete ɗanle ɗe ndewani e lawol sukaɓe ɗallotoɓe ɗanle suuɗoru ina mbaɗa e maaje pancang ina joola gam yidde yaade toon to dunde Europe ha ko ɗum jeeyi sababu ɗen maaje kadɗi gonti guenale ɓen sukaɓe ɓe duuɓi 4 fayi less kono tufde gandal wona toon faye oɗo subaka hande tufde gandal humni ko aadi mo dokkodirnoɗen e oye alet ɓennuɗo en kollitino wonde mayen tigui ngar e toon to leydi Côte d'Ivoire e sumgoji mabɓe aset 31 lewru octobre en kollitino mayen jaa toon to dowlaji dentuɗi saabu eɗen gandi ɓenne kadi ñande 3 lewru nduɗo lewru novembre ma tigui juɓɓin ko wiyete ko hono sumgoji ɓurɗi tigui wattede hakkille e nder windere nde poɗodiral hakkude Joe Biden e o mo ganduɗa ko biyeteɗo Donald Trump kono haade men yettade toon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en mbaylat gaaci caggal Mama Abou Gaye joni gudditirten dawal meɗen eko yiwite kuccam tufde gandal ko oɗo gorko biyeteɗo Baydi Bambaɗo jaadene makko o duusa en haɗo yewtere nde haaɗi kala
hettiyankoɓe tufde gandal e yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kame weltare tv banda men musidɓe tedduɓe e ñalawma hande o ina woni alet go lewru novembre hitan ujunnaaje ɗiɗi e nogas tufde gandal eɗen gandi wayata tigui no wowi wade saabu ma en cowdir leyɗele ɗiɗi ɗi ganduɗa ina goni tigui e sumgoji hen gotiri ko ɗo e dunde afrique gondidi ko dowlaji dentuɗi gadortoɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire. Leydi Côte d'Ivoire suɓotoɓe walla mbiyen tigui suuɓiɓe hoorejo mumen hanki hasino tawi o saaha hande leydi ndi kala ina motti fofago ina paadi ko wiyete ko hono résultat ji hakkude Alassane Dramane Ouattara e yoga e lundiɓe tawi ko fiɓɓe kañumen jeeyede ɗin noon sumgoji kono ɗin sumgoji hanki bandiraɓe musidɓe tedduɓe ina wayno ko caɗele mawɗe ɓuuri hen teskede. haɗa men arreɗen caɗele eɗen gandi ko tolni e million ngaji jeeɗiɗi piccal joyyi tawi ko million bani adama tawi ko windirtanoɓe ɗin ɗon élection ngaji kañumen tigo noddano hanki yo ngar goota cuuɓo hoorejo leydi mumen kono tan de on ɗon vote hawri koye ɓen ɓe ganduɗa ko yogo e lundiɓe ɓe ina kolliti wonde yo ɓen ɗon guedduɗ ɗin sumgoji mbasa suɓade kono kadi yo tello e boli ɗi ina mbiya jadani e 3e mandat mbo Alassane Ouattara. kanko Alassane Dramane Ouattara ko ina wona hande lebbi ɗiɗi eɗen gandi ko poɗe ndure konngudi kono kadi ko fitinaji teska toon to leydi makko Côte d'Ivoire jeeyi on sababu ko caggal nde o darino o holliti wonde mi waɗata 3e mandat koye on tuma o suuɓi oɗo biteɗo Amadou Gon Coulibaly gonnoɗo hoorejo jagorde makko kono de bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗon ɗo woni e fewjude ko ɗon Allah gayni feere muɗum taade kay jeeyi on ɗon biteɗo Amadou Gon Coulibaly kawruɗo e ladial e on ɗon saa koye on tuma kanko Alassane Dramane Ouattara o holliti wonde o ala ko wiyete ko hono plan B woni tan ha joni ƴewde goɗɗo tawi wona kanko so wiide makko ina wayno ha bima yidde ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire naaɓe so arde tigui ƴamta lefol laamu lawol tataɓol. ɗin konngudi nanirani ɗum jaam ɓeɓe ganduɗa ko wiyeteɓe opposition woni lundiɓe ɓe kolliti wonde ko tati memata jeenayyi Alassane Dramane Ouattara happu walla mbiyen tigui fodde hokkani ɗum nde wayno jeere ɗin noon sumgoji kono de ɗum laataki caggal nde cour constitutionnel leydi mabɓe gonɗini wonde mo wawi jeere ɗin sumgoji laati hankkadine ko kuccam hakkude ɓeɓe ganduɗa ko lundiɓe filñitiɓe yaadude ɓeɓe ganduɗa kono dirteɓe force de l'ordre. hakkillaji kala keeti hanki toon to leydi Côte d'Ivoire ha ɗo kalten eɗen gandi hanki ko ñalawma musɗo kulɓiniɗo toon to Abidjan lamorgo leydi ndi caggal erago ɓen lundiɓe ko centa yimɓe mbaɗi seppo ha e bureau ji de vote ko wayno bureau vote toon to Cocody gudduɗo sababude yanede kono kadi ha joni e pilñi teskade hen ha ko ɗum jeeyi sababu on ɗon bureau heeɓi uddirede ko hedde sanga caggal tisubar ene teska ɗin noon fitinaji wona tan e nder leydi wona tan e nder lamorgo ngo Abidjan kono kadi hay e nder leydi ndi nokkuji kewɗi ene wayno keeɓi ɗin fitinaji caggal nde seppoji gulɗi jaw ene wayno teska hen ha ko ɗum jeeyi sababu hollitama wonde tawtorogol ɓen suɓotoɓe ko hunde ɓurde lefde e histoire toon to sumgoji leydi Côte d'Ivoire. musidɓe tedduɓe caɗele mawɗe ene doki ndi leydi hono no wowi dokirde e kala leyɗele Afrique e saaha nde kuccani ko wiyete ko hono sumgo saabu kala e saaha ina wayno woodi ko ngakki to banggue jogorɗo mo jogorani jeere ɗin sumgoji ari jeeyi he ari jeyama hen walla poɗɗo yuɓɓindo yuɓɓinani walla fodɓeɓe suɓade ene wayno dokkaka on fartange ko ɗum woni ko memi leydi Côte d'Ivoire e ñalawma hanki o. banda men musidɓe tedduɓe kala e saaha ko kulhuli mawɗi doki ndi leydi e duuɓi jeenayyi batindiɗi walla mbiyen duuɓi sappo ha jeenayyi batindiɗi eɗen gandi leydi Côte d'Ivoire woni leydi hulɓinidi no feewi ɗon ɗo seppoji kame fitinaji teska hakkude rebel en kame laaminoɓe on tuma woni Laurent Gbagbo en ha jibini ko tolni ujunnaje tato bani adama basɗo fitandu mum nde o walla haw jooɗi kanko Alassane Dramane Ouattara garɗo tigui pouvoir e duuɓi ɗi limtuɗen kolliɗo wonde ari ko gam wellitinde ɓerɗe ɓe ganduɗa ɓe ko ɓerɗe tigui ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire naaɓe itta fitinaji kame leñamagu kono kadi ko on rutti hande yiiɗi jeeyede walla mbiyen jeeya e ƴemoɓe lefol laamu ko wiyete 3e mandat ɗum woni ko holliti ɓeɓe ganduɗa ko lundiɓe ɓe ko wayno Pascal Affi N'Guessan
ko way noon ha tengte Laurent Gbagbo kalɗo ko ɓoyani toon to leydi Belgique kollirɗo wonde ƴiƴam jogori rufde toon to leydi Côte d'Ivoire tawi ala tekkowo rondo ɗen fitinaji so wona omo ganduɗa ko Alassane Dramane Ouattara hono ɗin konngudi woni ko suuti Guillaume Soro gonnoɗo mennoɗo wonde hoorejo suudu Sardaigne koye leydi mabɓe kono kadi cuuɗɗo konngudi e ko ɗiɓi waade noon caggal nde woni toon to leydi France haɗa natude leydi Côte d'Ivoire holliti wonde ñagaki boycott kono tan nde ko ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire naaɓe kala gotoyi ɓe gotana goɗɗo tawi mo wona Alassane Dramane Ouattara beele o ummo e pouvoir ko ɗum woni ko noddi kankone o saaha mbo kalaten ko limore mawde woni toon to leydi Côte d'Ivoire gam etade famde hol garɗo yeeso hol dewɗo hen e hol deftude hen ene gasama tufde gandal artoye hen e ko fayarde so Allahu lamɗo jaaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hono no mbiruɗen ko morlal jiire batten saabu eɗen gandi o tuma en gonani lamorgo leydi Sénégal ɗo gowɗen ɗo wadde enregistré on ɗon tufde gandal e o saaha gonɗen koye ɗannugal ko humnude aadi saabi mbiɗen ma en gar hen no hannirta ni wadde en diwat ɗon paaɗen ko toon to dowlaji dentuɗi toonne kadi eɗen gandi eɓe tindi e sumgoji historique woni simgoji tarique yankoji ñande talata walla mbiyen tigui talata tati lewru fandu darade ɗo ndu walla ndundu gonɗen woni lewru novembre 2020 so hawre weɗe Allah wonata tigui hono sumgoji battuɗi fodde 59 woni 59e élection présidentielle toon to leydi dowlaji dentuɗi ɓen ɓe ganduɗa noon ko suɓotoɓe puɗɗima suɓade hakkude Joe Biden woni candidat démocratique wondude mo ganduɗa ko Donald Trump candidat républicain mone mabɓe kala e oɗo saaha hande nanni bulletin muɗum de vote wotani hoore muɗum Donald Trump goɗɗo toon to Floride Joe Biden goɗɗo toon nokko biteɗo hono Delaware kamɓe kala e o saaha hande caggal campagne gulɗo jaw caggal konguɗi lombiɗe hakkude mabɓe moni kala e oɗo saaha hande inana tigui hucciti e kuccam muɗum so tawi ko Donald Trump kolliɗo wonde ina ɗaɓɓa ko yewti ko e deuxiéme muɗum mandat caggal nde suuɓa e duuɓi ɓennuɗi laami fodde duuɓi 4 holliti wonde nana défendre o wara mbiyen nana waɗa défendre bilan muɗum bilan mbo mo ganduɗa ko Joe Biden kolliɗo wonde ko bilan ɓurɗo jasde e ko yewti histoire dowlaji dentuɗi e on tuma caggal débat télévisé gulɗo jaw mbo aduna kala ɗaminno mba waɗa fayida kono tan nde wattidiri ko jennoje hakkude mabɓe kono kadi campagne électoral mo ganduɗa o kay ari koye saaha Covid-19 woni oɗon boros gonaɗo oɗo saaha hande hakkillaji jaggui ko beele Donald Trump mba artigui walla mbiyen ma artu e gardigu laamu ngu walla Joe Biden ma tigui heptu hono ko yewti ko e nden jappere woni kamɓe démocrate en damde ɗe ne keewi élection ngaji présidentielle toon to leydi ndi ganduɗa ndi ko dowlaji dentuɗi hol sens mo jogui Donald Trump kono kadi hol fartange mo jogui omo ganduɗa ko Joe Biden so tawi en tungnima e sondage gummini toon to dowlaji dentuɗi kollirɗo wonde kanko mo ganduɗa ko Joe Biden candidat démocrate en kañum tigui ardi oɗon sondage e oɗo saaha hande so wonno suɓama e oɗo ñalawma hande bo kalaten kanko tigui jogori ardade won goɗɗo namdi holliti wonde beele sondage ko adi sumgoji ene wawi tigui addude hooreji leydi e gardigu leydi ndi ha tengti toon to dowlaji dentuɗi ɗum ɗon so tawi ko namdal jabol muɗum ko ala saabu eɗen gandi ko sumgoji ɓurɗi lawɗinede e nder windere nde toon to dowlaji dentuɗi hunde nde ina wawi waylade e kala saaha kono kadi ene wawi ha joni wencitade e kala ñande ko ɗum jeeyi sababu ko wiyete ha joni collège électoral mo ganduɗa kay ha joni ene hen muɗum ko tolni e 537 tawi ko membre woni golloɓe e nder mum walla mbiyen suɓaɓe e nder muɗum kono tan de ko sohla ko gam jomum ara e gardigu dowlaji dentuɗi alay saago heeɓa ko tolni e 190 dande woni 270 voix tawi ko noddirte les grands électeurs ko ɗum tagui addanta jomum wawde ha joni gagnade
wadde ko ɗum jeeyi sababu so tawi wiyama sondage Joe Biden heeɓi yeeso beele ko kanko jogori ha joni joga ɗamaw fiide ɗin ɗon sumgoji kono hakkillaji kala keedata koko wiyete ko ha joni on ɗon collège électoral kono no wade foof Joe Biden ene jogui avantage woni tigui ene daɗimo to banggueji jonɗi ha tengti e oɗo mboros covid-19 jogal Donald Trump mo aduno kala ñingata ha tengti dolaji dentuɗi kono kadi e jarugol caggal to banggue faggudu leydi ndi e ƴellitogol ɓe ngala golle ko wiyete chômage kono kadi e hutorademo dowla Amérique tan o sohlani goɗɗum e jokkodire makko kewɗe ɗe o taaƴi to banggue caggal leydi Amérique kono kadi e beldire kewɗe ɗe o waɗi ɓeɓe ganduɗa ko wonnoɓe habdiɓe dowlaji dentuɗi ene ɗeeɓi ha joni lefnudemo kanko mo ganduɗa ko Donald Trump hay sinno tawi e fuɗɗode ha joni ɓamgol makko golle e ɗiɗo duuɓi ɗi gonɗen Donald Trump woni neɗɗo ɓurɗo dowlude kono kadi ɓurɗo lullude e nder leydi ndin ɗon caggal nde o ƴelliti faggudu ndu no hannirta ni Amérique najo kala yiiti hoore muɗum kono e ɗiɗo dumunnaji kala on ɗon ɗamaw tellima ha memi leydi ko ɗum jeeyi sababu Joe Biden ene jogui tigui hattan e fartange wawde arde toon to Maison Blanche ñande tati lewru novembre fandu ardi kono kadi wonko hesɗi wonko woni hen historique e ko yowiti ɗiɗo sumgoji sababu ganduɗa ko Donald Trump holliti wonde haysinno tawi folama hokkitta jappere nde tawi koye mbaɗi lawɗi nandi walla mbiyen mbaɗi deyre ko wiyete démocratie o holliti wonde jeeyi on sababu ko sumgoji ɗi no jaari hikka ni ina gasa waɗa guyka so waɗi ndaw kawisa holko Donald Trump tumi ɗin holko Donald Trump ha joni mbiyen jogori ñingrude ɗin ɗon sumgoji e wiide makko o holliti wonde ko on ɗon vote neɗɗo goto wona galle muɗum vote te so jomum voti laabi ɗiɗi ina gasa tawi ɗum ɗon ne wawi yewtude saabu e wiide makko kabirɗen ɗon mbawa tigui yitude guyka ko ɗum jeeyi sababu noon o eeri dennagal gotnomo kala yo wol laabi ɗiɗi beele koko guuɗi wondemo horejo leydi Amérique najo temedere nder temedere walla Amérique najo noɓe noddirta entre guillemets hakkude laaño puyɗo en tout cas ko wawi hen wonde foof sumgoji ɗi nanɗon ko ñande tati lewru novembre wonata ko talata e on tuma ma tufde gandal jogo fartange kono kadi e pellital wawde artande moon wawde artande on tigui eko ɓuuri yaajje oɗo saaha saabu en kolliti wonde ko jubbanɗe kamɓe meftande yidde humnude aadi mo joguiɗen e bandiraɓe men e kala ñande alet ko ɗum jeeyi sababu garɗen hannde kono gonɗen tigui ko caggal lamorgo ngo ko ɗum jeeyi sababu sifa yewtere nde sifi no sifori ni wadden jafni bandiraɓe no gueɗɗe jaari ni to banggue gaaci ko nonne kadi e to banggue sawta ha e ko nandi hen koɗo katen ha alet paaɗo so Allahu lamɗo jaaɓi ene gasa tawi en gummimi e on voyage mbaɗen ɗo gowɗen ɗo wadde nden yewtere en jetti on onon hettiyankoɓe kala e mbadi kuuɓal en jetti dendagal jogorɓe heɗade nde yewtere kono woto jejjite so yaaha woni 18h e Afrique de l'Ouest oɗon mbawi jaggude Walfa TV mawon keptoon yewtere moɗon witede suudu men yadude hen Abdoulaye Sarr ene wonno yeeso haalirde nde musidɗo mon Amadou Moussa Anne golle moon jooɗi peewi falindino gaaci ɗi ko Mamadou Gaye nane fuɗɗode nde yewtere e oɗo saaha joni ko Baydi Bambaɗo woni e ŋujje less yo jaam ñallu wuuro e ladde funnague hirnague rewo e worgo on jarama hettiyankoɓe